wima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettiɗo nelal mum ha timmi en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ene woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓattake buuɗal yurmede ñande amde 15 yarkoma hitande ujunnaji ɗe 18 buuɗal yurmede ne ƴelliti ɗo e lappol palol dande maayo cuuɗi men to wiyete Nere Waalo koɗo men hande koɗo weltare ɓiɓɓe fulɓe koɗo buuɗal yurmede ko musidɗo men wittiyanke windiyanke hande gonɗo e nder rendoji fulɓe keptinaɗo hen taw kadi ko biyeteɗo ceerno Mamadou Salif Mbaye ala no mbatten so wona dokken mo konngol wo salmina bandiraɓe ɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede ngan sanga natnen jewte seeɗa no fotiri kala ceerno Mamadou Salif Mbaye bisimilla maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe tedduɓe musidɓe horsuɓe on kofnama ko tiiɗi on jettama on jarnama ñaganama Allah kala moƴƴere ko ardi foof en jetti gueno joom mbaɗe bawɗe fuɗɗude tagore moƴƴinde tagore kono kadi en juule nulaɗo men Mouhammad ibn Abdullah ɓurɗo ɓurnaɗo windere en jetti nene e baba ko noonne kadi en jetti en jaani bandiraɓe kala fuutankoɓe ha e fulɓe kala to mbawi tawede kala ko weltare e dow weltare nde Allah addi en ɗo henna hawridde e weltare ɓiɓɓe fulɓe oɗo gorko bandiraɓe tedduɓe korsuɗo wonande leñol ngol woni Sar Abdoulaye Sar sikki ala ko harbiyanke nde tawno ko waɗata ko weeɓani e leñol ngol nden noon en jettinimo hen jomiraɗo kono en jettinimo kadi leñol ngol nde tawno aduna ko foddeji no kewmi wiide ni ɓiɓɓe yumma rendaɓe gurnam fodde kam e fandare rendaɓe gurnam saabu saaha namdi ko sagataɓe mum sagata nde darato ko ma wawa heɓtinde fodde mum fandare nde ko yo ɓiɓɓe fulɓe kala jiito koye mumen fandare nde ko ngal ɗo desdal jomirawal beele ina rokke fodde mum woni ɗemgal pular wittude ɗum windude ɗum jangguinde ɗum kono noon ko fandare nde ko beele yimɓe ne mbawa ɓamtorade hen ƴellito ha ngabbo walla kepto walla dattoni ɗemɗe windariyankoyɗe kala ɗum noon on kofnama musidɓe tedduɓe on kettima salminadu iwde musidɗo men Mamadou Salif Mbaye taw kadi ganduɗa jiya tigui koye lappol biyetegol goomu fula e witto sikki ala en jaariɓe no fewi e darde mabɓe lamde labtude ceerno Mamadou Mbaye ceerno Mamadou Salif Mbaye min gandi ka windiyanke kadi ka wittiyanke a windi defte kewɗe won hen fuɗɗinode yaltude won hen kadi ɗe jaltano ko bindaɗe amin namdima holno miijo ardi e maɗa gam yidde waɗande annabi o sallah sallam deftere e taw ko witende Mouhammadou Nulaɗo amin jiiɗi cifonɗa amin hen seeɗa. eyyi a jarama Sar Abdoulaye Sar kono haade men yaade toon seeɗa alay saago mi teddinira yewtere nde dendagal ɓesgu Nere Waalo e ballago Boubou Djibore Ali Alpha ko mawna hoore teddirodaki mbandu ko noonne kadi alay saago mi teddinira ɓesgu Bosa e kala ha tengti e beelinaɓe Maymadiol ɗon kadi woni iwdi ɗimmiri ndi eɗen teddinira yewtere nde kala daraniɗo leñol ha tengtinono ɓeyɗo sagataɓe ɓe kalɗa joni goomu fula e witto e eɗen coyno ko wayno mawɗo men Abou Racine Diom mawɗo Alassane Kalidou Ba
ceerno Moussa Ba ko noon kadi Hammady Dia Pullo hannde e heddiɓe ko koode ɓole jayniɗe jaynoyotoɗe janngo e jaam wonande leñol ngol. ɗum noon so tawi en garti e namdal ma ɓayodingal nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ɓooyi wonde e miijo men wawde windandemo nde tawno ko kanko wi belligu anni walaw aya jettinane kam hay sinno ko aya goto kadi mboɗo yetta jinnaɗo o Alaji Salif Mbaye saabu ko kanko jangguinimi adi jangguindemi ko kanko nannimi duuɗal école kadi subani kam ɗemgal arabe ɗum noon ko ruttudemo ngal ɗo teddugal saabu omo jogino o deftere wiyetede Mouhammadun Rasulullah koye nden mayre tugnimi gam windude nde ɗo deftere ɗum noon ko ruttudemo ngal teddugal saabu on nden annore nde o yaynini laabam ko guila toon woni puɗi fuɗi ɗi kono tan haɗani ɗon nde tawno no mbiɗen ni ɗemgal ko desdal en pini en tawi ɗemɗe ne cati en ɗemɗe mawɗe kono pular no mbimi hankkini ko baaya fawi noon koye sagataɓe muɗum gande ɗe foof ene keeƴa e ngal ɗo ɗemgal bandiraɓe concungal ngal hono muɗum weeɓani saabu jomiraɗo o wi wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin ɗum holko firti inayi tago asamanuji e leydi kam e luural walla luutodiral jafoɗon ɗemɗe moɗon e goobuji moɗon ko manti wonande joomen binde koye fawade ɗeɗo gueɗe foof bandiraɓe addani en ruttade tigui rigui hande oɗo saaha e ngal ɗo ɗemgal concungal no mbiɗen ni nde tawno ko desdal no jomiraɗo wirni ɗum noon alay saago wooda tigui rigui dariɓe ene ndemana ngal ɗo ɗemgal hayso tawi gueɗe mumen foof jiƴƴata hen ɗo noon gendiyankoɓe alay saago ciftore e hoore mabɓe mawɗo Mamadou Samba Diop murtuɗo kono Yero Doro Diallo Paate waɗi hen golle payodinde ko noon kadi Li Jibril Hamme ko yettudeɓe kamɓe foof ɓeɗo ɓennuɓe ɓeɗo gudditi laabi ɗi e ceernam Ndiaye Saydou Amadou gorko mo Jinguel kamɓe gudditi ɗum ɗo booni ɗum noon ko kala ko joguiɗen poɗɗen ko wattude ɗum e ngal ɗo ɗemgal puɗɗortoɗen noon wonande min ko nde ɗo deftere nde inniri nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ko deftere no gandirɗen no titonde rokkiri sifoto ko gurdam makko ko beele hol ɗum tawno jomiraɗo wi walakum fi rasulillahi uswatun hasana onon e ñemtinorgal manggal wonande oɗo nulaɗo nden noon beele ñemtina ɗum koma ganda ɗum ma ganda hol gurdam makko holko hawruno hol yonta mo hawruno holno siforino no jikkirno te jomiraɗo sifima ha gasi o wimo wa innaka la ala khuluqin adim nden noon ɗeɗo gueɗe foof ene jojji binden wonande ɓe jiyani bindi arabe ɗe mbawa yiide ɗum e ɗemgal mumen neniwal ngal woni pular ɗum noon ko ruttude en e timtorde men walla ñemtinorde men nulaɗo sallallah alih w sallam janggen hen jikkuji makko kono ganden hen no wonirno e on saaha ma gandu nulal jomiraɗo ngal no fayi wayi fotide mawnude e yaajde e teddude ɗum noon ko ɗum waɗi mi windude nden deftere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on kettima tigui tigui ceerno Mbaye namdal faade maɗa deftere nde nde yalti walla nde suwa taw yaltude deftere nde ceerno Sar nde yaltani taw wona ene etaki kono mataw Allah hoddirani nde gasi windede guila ko ɓooyi
nde satama e nde no jooɗi wonno ni fandaram walla miijandam ko ɓaade nde ronkama yo nde muule yomi yollude e lowre meɗen Pulal toɓɓere nete ɗum joni woni ko jinmi wadde so Allahu lamɗo jaaɓi beele yimɓeɓe ɓaade ronkama yo yaltini yimɓeɓe kam mbawa yiide kam naftoro ɗum. a jarama ceerno Mbaye golle ma jooɗi peewi a ƴetti yaajede ma kala a ƴettitama no woruno mbiyen noon tan a windi a wallifima saabu neɗɗo wawa ñemtinde annabi o hono no jomiraɗo wiiri taw anda annabi o hono Allah subahanahu wa taala wiiri on mbawa rewdemi gaga on ganda kam oɗo saaha mo gonɗen ka windiyenke jaƴƴo haqqille no fewi bindowo ha ganduɗa ndeɗo deftere fo e hewde ɓuure aɗa jogui pellital yolkoyde nde e nder Pulal toɓɓere net ɗum noon musidɓe tedduɓe men yetta toon ene moƴƴi windiyankoɓe men balle beele ɗe hen defte mbawa muulede beele yimɓe mbawa janggude nde eɗen natana namdal gongal nde tawno ka windiyanke aɗa jogui deftere nde binduɗa taw kadi ko wiyetede woni Qur'ana holno Qur'ana woniri kawisaji e nder kawisaji annabaɓe e nder Qur'anil karim wona hono noon de. a jarama Seydi Sarr ndeɗo deftere ko tippodiral hakkude tagore nde ko jomiraɗo subhanahu tagi e deftere makko nde annabaɓe foof walla ko ɓurno hen hewde garnoɗo foof yomnama kayisaji ɗin kayisaji ko beele ne ruttina gonɗugol makko to jomiraɗo eyi nde nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam nela nde yontidiɓe makko ɓene mbimo minenne o rokku min kawisaji kono kala nde o haali ɗum jomiraɗo wiyatamo ko deftere nde Qur'an o yoɓe dutto hen beele yonani ɓe komin tellinima e mabɓe ndeɗo deftere ina jangge e dow mabɓe wadde ɗum ɗo holko wonko jopanto en wonko ƴorɓoto tigui rigui firti ko so tawi en duttima e ndeɗo deftere ma en taw toon kawisaji e so Allah kewɗi ina e majji eno jomiraɗo subhanahu wa taala wi wa ka'ayyin min ayatin fi lsamawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun holno foti keewal ɗiɗo manti gonɗi e dow nder asmanuji e dow leydi te kamɓe eɓe birtoɗi kono eɓe ɗurniɗi eɓe donki yiide wadde ɗiɗo haaluji wonko jopanto en ɗiɗo manti ɗo wi fi samawati wal ard hoto ɗi goni so tawi en bitti deftere nde sikka ala en tawat ɗum hen guila e fuɗi tago jomiraɗo subhanahu wa taala wi ko kanko woni badi'u samawati wal ard fuɗɗiɗo tagoje wadde firti ko tagore nde ene jogui toɗe fuɗɗi toɓɓere fuɗɗode nden toɓɓere fuɗɗode hande gandal holliti yaari hen woni ko dawa ko mbiyeten dawa dawi woni le big bang fettere mawde nde Allah e hoddiroje Allah nde Allah wi kun fayakun nde sari ko rulde mawde ma mbiyen ko Allah andi no wonirno nde sari ko hen tagoje ɗe foof gooda guila to wonno mittere woni les atomes e fuɗi muɗum ha wonti no curkini e kin curki e juutendi dawal saaha koye hen ko wiyete les galaxie taga ko e nder galaxie ji ɗi woni hen koko wiyete les étoiles woni koode galaxie ko jiriral hoodere no pamata toon nangue men ngoe son jiiɗi famde holko woni hoodere nangue men gue ko hoodere nangue jeeya koye koode nangue men ko hoodere seɗen namdo hol hoodere ɓurno ɓaɗaɗen poɗen wi nam ƴewde ko ñalawma ƴeewen nangue no koode ɗe mbayni walla no nangue men wayni ko noon koode ɗe mbayi woni hen ɓuuri nde mawnude ɓuuri nangue mawnude e tago muɗum ari koye ko wiyete disque protoplanétaire nde hakkude muɗum molle walla mitte jaafoɗon les atomes d' hydrogène
pelɓodiri so ɗe pelmodiri ɗe natodirat hono ɗum yiyaka taw so wona e nder ɗeɗo koode walla ngeɗo nangue walla hono majji so ɗe pelɓodiri ɗe mbattat ko dokkat koko wiyete élion joni noon firti ko ɗo woni kuɓɓugol ngol seɗen jiiya nanguene nelde en caafi ga en ɗe ummi ko guila toon koye ɗin réaction aji thermonucléaire koye ɗum ɗeɗo caafe gummotoɗe to woɗɗi jetto en ga en koye ɗum woni ko huɓɓi toon ko woni nangue men gue feeñaga koode ɗe waɗi en wawde yiideɓe ɗo ko saabu eɗen jogui kanje koyene men noɗe kuɓɓirni en jogui foynere wadde foynere nde ummoto ko to ɗi goni to ƴetto en ha ga en foynaga ete ɗum ina yaaji jomiraɗo subhanahu wa taala wi fala uqsimu bi mawaqi en nujum wa innahu la qasamun law talamuna adim jomiraɗo wi beele mi wondirta walla mi wondiri joɗorde ɗeɗo koode e sinno on ganduno ma on taw ko wondore mawde woni ɗo holko firti ko hoodere ɓurde ɓadade en hande gandal holliti yarante ko duuɓi nayyi e feccere tawa noon ko jawendi nanagal walla lewdu holno pamreten ɗum jawendi muɗum ko 3 ujunere kilométre e nder leƴƴande wotere mbatten ɗum e minute aji hojomaji mbatten ɗum e waktuji mbatten ɗum e ñalawma mbatten ɗum e lewru mbatten ɗum e hitande e kitale ɗe mbaɗen ɗum laabi 4 e feccere jettuɗen nden hoodere holmen bawɗo fewnude engin walla ko wawi wonde foof ha yetto kiloji nduɗo lottude ɗum ko caafal tan jogui on hattan te won koode ɗe jiyaten ɗo henna ɗe goni koye milliard uji hitande foynere ƴeewe wadde holno asmane o mo jeyeten jamma o eɗen jiiya koodel cikken ko pamerel wira kuma e yeru so tawi en ƴeewi Betelgeuse ko wayno Betelgeuse koko mbiyata géante rouge woni mamare woɗere to nde woni ɗo nde woni koye ferde nde tawno e gurdam hoodere ene waylo no fewi so yi ha ɓooyi fettat wontat goɗɗum ene wawi gaare hen walla mbasen so tawi en mbaɗino nde ɗo to nokku nangue men gue yettotono ɗangre walla tago feere wiyetede rujjo nden wattimi en e goɗɗeki ko tago feere gonɗen koye 3 ɓiire 4 ɓiire 5 ɓiire firti ko goɗɗeki mawnugol muɗum ko Allah tan andi no wayi mawnude ene mawni kadi ne saasi kodel men ngel somi wi noon ko nangue men gue jinmi wiide ɓurgui ɓattade ala ko nangue men gue eyyi nangue men ɓurgui ɓattade woni yaynore en subaka nde ñalawma ara nden jeeya koye koode ɓurɗe famɗude to banggue mawneki to banggue kumdi to banggue moɓre eɗen gueɗe kala e jaajeni foof ko koodel toksen e nder ɗe te kammo on so tawi en ƴeewimo so en ƴeewi jamma tan ma en taw wonto ɓuuri ñaarde hen to ɓuuri ñaarde ɗo wayno kono mbeɗu ni koye ngun mbeɗu nangue men gue jeeya wadde ko koodel e nder 200 ha 4 milliard hoodere wonde ɗo henna ɗum ɗo koye ko wiyete fedande malaɗo a jarama musidɓe tedduɓe ko noon ketti Allah subhanahu wa taala kala nde yimɓe ñaagui kawisaji Allah wiyata ko qur'anil karim nanɗon annabi sallah sallam ɗum waɗi noon o windi deftere kawisaji gonɗi e qur'an holno mbayi e kawisaji annabaɓe oɗo saaha mo gonɗen eɗen jangga qur'ana jamma e ñalawma holno mbaweten wadde ha mbawen yiitude ko Allah subhanahu wa taala haalata ko beele mbawen gollade hen namdal bangal fayida nde tawno jomiraɗo subhanahu wa taala o tagani en tan o weddi en ko kanko wi sanurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu lhaq mamin kolluɓe manti amen e nder jaajendi asman o kono kadi e nder
nder maɓɓe kamɓe koye maɓɓe haɓe jenane jomiraɗo o nde tagi en waɗi e meɗen ko hakkillaji kono kadi o wi en ko yen kutor ɗiɗo hakkillaji holto o wi en holno foti o wi en e nder deftere nde beele on kaqqilta beele on miccotako beele on ƴoƴata beele on mbaccortako te e nder deftere nde so tawi en kikkitini ma en gasata kayre foof kala to ƴettuɗen hen ma en jii hen mantol kollirowol wonde nde ɗo deftere konde timmude konde lamde nde ummi koto jomiraɗo subhanahu wa taala te mi yantina hen wonde hande so tawi mi wima ya yaltinam ɗo en ko wiyete sawru annabi Moussa hol mbawɗo yaltin ɗum hay goto wawa ɗiɗo kayisaji ndi annabi meɗen Isa alayhi salam waɗanno hoto ɗi goni ɗi majji ɗi jaade makko kayisaji ɗi annabi Souleymane joguino hoto ɗi goni ɗi jaade makko kono oɗo kabis mo nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam beele ina feññinana yimɓe ɓe huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhirahu ala ddini kulli walaw karifa kafir hayso ɓe mettama hayso ɓerde maɓe ɗum nini taƴi jomiraɗo wi ko mamin kolluɓe ha ɓe janane nden noon firti ko ndeɗo deftere ha joni so tawi en duttima e mayre duttorɗen mayre noon ko jogoɗen torsata ko gandal qur'ana jangguirte ko gandal noon ko wona tan no miijoriɗa ni ala kono tagore nde hoore muɗum woodi ɗum ɗo woni ko hande ma mbiya nulaɗo sallllahu alih w sallam nelano ko yontaji meɗen hande yonta to ganduɗa astronomie hande ko ƴelliti ha to ganduɗa BW beddama no mbiyeten des satellite walla kaggude beddama ha caggal ɗum ɗo ene nata ko natata ko ene woɗɗi sen dokki tan abal ko wawi nadde ko ene mawni kono ene famɗi e nder gooda ko woodi ko goodal tene ɗeɗo hen gueɗe kala Allah subhanahu wa taala haalino e qur'ana gil ɗum yettaki haali ɗum e qur'anil karim gila yettaki te oɗo saaha en ji woɗeɓe aɓene batti haqqillaji mabɓe e qur'anil karim hay ko ɓoyani en ji e nder leydi France won boɗejo goto yaltini vidéo goto omo hiiso ɓandu neɗɗo omo wadda ɗum e karfeje qur'anil karim oɗo saaha an enen janggoɓe qur'ana ɓe mbiyata yiyani men a yiyanani en kulhuli janggo woten mbasde kawisaji ɗi gueno haalane e qur'ana woɗɓe gara naftoro eyyi ko namdal de Seydi Sar ko namdal manggal nde tawno jomiraɗo wi waylata ko woni e ɓerɗe yimɓe waylata yimɓe so wona mbayli ko woni e ɓerɗe mumen firti ko rokki en ndeɗo deftere ko mawɗum eɗen jettiri ɗum Allah eɗen jangga ɗum ha joni kono poɗɗen kadi ko ɓeydude beele eɗen ɓeydo hiɓinade nde so Allah hay so tawi weeɓani kono ko etade hande en jii tuuboru ummotondu to banggue anduɓe mi haalani ni tan tubakoɓeɓe anduɓe tubakoɓe ɓurɓe mawnude hande koɓe natata e nder oɗo diina tawa ɓe ndewda koye deftere nde limotako e kawisaji goni toon saabu a wawa wonde kumpitiɗo ko fewte gangaru embryologie jangga ndeɗo deftere ƴeewa toon no jomiraɗo siforto toon tago neɗɗo somi faami e haala maɗa Allah subhanahu wa taala no wiiri neɗɗo wawa rewde ɗum so wona anda ɗum deke Allah sigo ma bittama nde gandama nde mbawa jabdemo noon ko noon nde tawno wonto wi wa kadhalika nuri ibrahima malakuta as-samawati wal ard holɗum ko caggal ɗum ko beele li yakuna min al muqinin min kollimo ɗiɗo kawisaji kanko annabi ibrahim min kollimo kawisaji mawɗi no banggue tagore mbewu e fofof ɗum foof ko beele omo jeeye e yenanaɓe wonto jomiraɗo wi ko anduɓemo ɓe
ɓen ɓurata wawde rewdemo ɗum noon hollirta tan ko alay sago ko gandal nde ɗo deftere addiraka yo en dursito tan ko gonga sen dursitima baraji ne hen saabu no nulaɗo men sallllahu alih w sallam wiiri hay harfere elif lam mim sen mbi elif lam mim o wi elif o ko harfere lam o ko harfere mim o ko harfere te foof ne jogui jobdi muɗum musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa bodaliru men nde feeri feeñi ɗo e nere waalo sikkela koɗo men hannde ko musidɗo men ceerno Mamadou Salif Mbaye wonko puɗɗiɗon famde e ko haali ko ɗum noon min gooɓa kafe seeɗa min garta e moon joni joni so gueno haaji woto goɗɗe